dara moderne walla mbiyen dudal ngal ganduɗa ko jaadungal e jamanu ngal ceerno Oumar Oumoul Kane toon to Agnam yeroyaɓe tawa noon darni ɗum komo ganduɗa ko promoteur Ibrahima Oumar Kane biyeteɗo kay katante leñol fuɗɗima jangde muɗum e altine o no gasi jeegom lewru ndu cérémonie lancement o noon waɗi koye altine o tawa noon ko e kikiɗe woni kay ko waɗete walla mbiyen ko jangguinte e nder ngal ɗon dudal kay ko wawde wadde peeje peccorde ha rondade nden ɗon deftere Allah nde artisanat ene waɗe toon hani kadi ko yowiti alhaali karalle kese ɗe walla mbiyen nouvelle technologie e nder ɗum ɗon kay gam ɓe mbawi fuɗɗade ɗen ɗon golle ɓe mbawi rendinde kena tollanamo e 49 élevaɓe tawani ko rewɓe e worɓe tawa noon ɓe duuɓi mumen tuggi duuɓi jeegom jagganma duuɓi 16 reportage Cheikh Hamidou Kane. Dudal Alqur'ana gabbingal kesam hesagu aduna woni dara moderne innirangal ceerno Oumar Oumoul Kane mo Agnam yeroyaɓe udditama oɗo altine nogas jeegom lewru meɗe gonɗen ndu taw jeeyi sababu o noon ko Ibrahima Oumar Kane katante leñol hayso tawi ko heɓano ko heɓaka saabu teddedi ngaalu ngu kene wona 250 millions. so wiyama Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yeroyaɓe eɓɓi gollal ngal 250 millions so renaki hewɓe ma ɗum hawɗumen kono noon Pulaar ne wiya sa ala weldu e jogiiɓe min mi ala kono ɓe welde mon ono jogiiɓe ha arti e 41 e 53 ujunere ko wawi fuɗɗorede ɗum fof de e waade noon joɗen ha ɓooyi tan mbiɗen enen kam Pulaar wino kala ko fadatama so tawi aɗa yiɗi yaadude e mum an faɗɗum mbiɗen wadde puɗɗoroɗen seeɗayal men kal ha ko tawi ene hen fof ko ɗum woni ɗeɗo golle gummina e hoddiro Allah. Dural ngal noon jangguinta ko dennugol Alqur'ana bindi l'islam ñeeñal kam e karalle kese de jiiliɗen janguinowo Alqur'ana sattiri en sanne nde wannoon mo jiɗɗen o weeɓani bawɗo Alqur'ana bawɗo sariya bawɗo Pulaar bawɗo farayse kumpitiɗo gande kese ɗe ɗum woni mbiɗen e arabere ɗuɗal ngal ko mahadi Cheikh Oumar Oumoul Kane li tahfidil Qur'an ha woni janguingol e dennugol Alqur'ana e bindande l'islam e gande kese ɗe e wondude ñeeñal nawdude ɗum ɗo weeɓa ñande hen noon ɓe keeɓi ballal ummorade fedde wiyeten AMFE association pour le maintien des filles à l'école fedde darnide ñiɓal sukaɓe rewɓe duude école aji hokkiɓe kenel tolno ordinateur 5 kam e gueɗe goɗɗe janguirɗe siftinde ngallo duɗal en udditini sukaɓe rewɓe worɓe duuɓi 6 ha totatma duuɓi 16 kono kadi waɗi ko wiyete ko internat taw jomumen ko ɗon goni kono kadi ni e waɓe kadi hodde cuuɗi mabɓe siftinde e puɗɗogol noon ma won ken tolno e 90 almuɓe keeɓi windade.